yamde sappo e jeɗɗi silmaji capantati Conakry to leydi Guinée yamde sappo e jetti silmaji capantati N'Djamena to Tchad bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ndi hannden alalbare sappo e jeegom lewru nayi ɓordu e hitan ujunere ɗiɗi e nogay e joyyi sarore fillitande Aliou Ba fuɗɗiti hannden to Conakry jonnon nde darnama nde namtama fa nogay e ɗiɗi ndu lewru woka en makko calki natude ndu suudu séria e wimaɓe yimɓeɓe andaka ko goni nannama toon e keewal ɗum tawi noon darani ɓe ndenago suudu séria ndu kadi jingganoɓe Aliou Ba hono natude e mayru jagorɗo Nigéria daraniɗo hakkude leydi muɗum e leyɗe goɗɗe ana tawa leydi Niger hannden e ngol dawol yo ɗeɗo leyɗe ɗiɗi jewtide e banggal ndenagu e keɓe jawdi e ko nandi e muɗum kawral heɓam hakkude leyɗe walde OMS nde daranide cellal adnar ndu e kawral ɗe leyɗe ɗe pecca naɗo ɗe mbattodira ande e kala ko haɓɓodi e cellal immade safare yottade pesoje e kaaki gollirɗi e ko nandi hen foof tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde o noon e jaam kala hen ɗo mawɗon tawede e heɗade to leydi Guinée woni to puɗɗirten kabaruji ɗi sarore fillitande Aliou Ba fuɗɗiti hannden Conakry o lundiɗo laamu ardiɗo fedde modèle ana tuuma yinude horejo leydi ndi tuume ɗomo yeddi e nde sarore hannden jingganoɓe Aliou Ba tawtude jeydiyankoɓe e diplomate en Europe naɓe Amérique foof kaɗama natude e ley ndu suudu séria woka en makko dawri mbiyeten kay ndu daari tawegol mum en e darni tawegol mum en e ndu suudu séria naɗo e sarore nde jatti hannden e wimaɓe yimɓeɓe andaka ko goni e naɗuɗo immi kemi en nanna e ley ndu suudu séria e keewal nde sarore darnama hannden nde namtama noga e ɗiɗi ndu lewru jantore Mamadou Adama Diallo wona no wowiri noon yaadiɓe fedde politique modèle jeydiyankoɓe e diplomate ɓe dawno tawdede e ñawore Aliou Ba ka suudu ñawirdu mawndu kalumma kono hewtugol maɓɓe ka dambugal suudu ñawirdu police e gendarme sakkiɓe woɓe natata min yamirama wota min accu hay e goto naata wi policijo darinoɗo ɗon jeydiyankoɓe e diplomate ɓe ala ko etaki kono accaka ɓe naati yaadiɓe fedde politique wo ko hunde nde wowa joni ko jaggu wona e hollede hay ɗum ko feƴƴuno hoorejo ñawore nden yamirno yo yimɓe ɓen tawe ka ñawore neɓali tun awokaɓe Aliou Ba ɓen yalti kamɓe kadi ɓe inni ɓe tawdetake e nde ñawore sabu yimɓe sukaɓe ɓeɓe anda hino naada ka nder suudu ñawirdu ha heewi tew min wawata gollude e nder nde nokkure nde alda e kiwal min tawi yomin yaltu min wi Aliou Ba wata o jaabo landal he e gotal wi goto e awokaɓe maître Amadou Diallo e ñamɗi sappo e ɗiɗi ɓen sukaɓe yalti hiɓe kamba ɓe artoyayi neɓitali Aliou Ba natta ka kaso Mamadou Adama Diallo Conakry RFI a jarama Mamadou Adama Diallo e on kabaru fa hanna procureur o yalti yeddude hono tuume ɗum woni yimɓe kaɗama natude e ley ndu suudu séria toon to Conakry e wi makko daraninoɓe naadu darinoɓe ɓe keɓali natude ɓe ɓen ɗon tawi suudu séria ndu heewi fa neɗɗo goɗɗo o wawano natude